weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to likseyba gorgol to ɗalahaya jowol dondu ndulumaji demɓe ndulumaji funeɓe hon hamadou hunare seeno paalel bosoya fm ref fm ko on takkusan juula ha e nder galle elhaji baydi kana to ndendori kabaruji men e ɗemgal pular e gardini kabaruji men ma en jaaha e leydi mauritanie kalene ɓeɗo officier ji ɗiɗi nomaɓe poste ji mawɗi e nder fedde G5 Sahel ma en jaaha to Zoerat kalen tigui e oɗo clinique mawɗo mo clinique mo sinim jananoɗo e ɗeɗo balle to leydi Sénégal ma en kaali en jillu Emmanuel Macron hoorejo leydi France waɗi e nder leydi Sénégal to leydi Mali ma en kaale oɗo sagata gorko cankiɗo e nder avion e saaha kaymo ummiti Dubai caggal somoyade to leydi Nigéria ma en kaale mawɗo fedde taw ko gomu tafanoɗo haɓade mbuñari on tumaɗo mbuñari mawdi to leydi Zambie ma en kaale oɗo opération mbaɗaɗo kay sendude ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo jibinaɓe funaɓe taw ko funaɓe kollodirnoɓe leydi Togo ma en kaale jonde taw kadi ko wiyete dialogue hakkude landaji lundiɗi e landa hoorejo leydi Tijjani bisimilla moon e kettuki hoddo goɗɗe joni joni ñañuɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira tati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e sowta kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he musidɗo moon Ghali Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pular eɗen jogui ɓatake jaam ɓatake erago e tintinde hono musidɗo men hoorejo fedde heblo sukaɓe Afrique to leydi Mali biteɗo Mouhtar Sow ene eri dendagal ɓiɓɓe fulɓe tawateɓe e nder wuuro Bamako lamorgo leydi Mali ɓiɓɓe fulɓe jeeyaɓe e fedde heblo sukaɓe Afrique eɓe cuwa nadde foof nde wawata notade e batuɓe ɗamini joɗade ñalawma janggo alet janggo nguɗam issaga 10 heures e nder jeere Bamako eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗe notto e ngun batu kala jiɗɗo wawde jiɗɗo tawtorede e ngun batu ene wawi noddude e ngelɗo noddirguel capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capantati e jeegom sappo e joyyi capanɗe joyyi e jeenayyi sen kaali tubankore mbiyen jomum nodda 76 36 15 59 ko ceerno men ceerno Mouhtar Sow hoorejo heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Mali tawa kadi ko kanko omo jeeya e cukko hooreɓe catal heblo sukaɓe Afrique windere ko kanko yettiniɗo ɓatangue o eɗen ero dendagal ɓiɓɓe fulɓe tawateɓe e nder wuuro Bamako nde nototo e gun batu kabaruji men e ɗemgal pular leydi Mauritanie hono noon mbirunɗen hono jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigui gueɗe kalfinaɗo Pine e gueɗe Fina tawa kadi woni joguiɗo konngol laamu leydi Mauritanie o holliri sunare laamu leydi Mauritanie caggal kay ustugol oɗo sagata gorko tawa kadi ko gawowo barnoɗo e nder maaje Mauritanie tawa kadi ko koninkoɓe kalfinaɓe ndenka e kisal baaje leydi Mauritanie kañumen jooɓino fittanu makko o holliri hen mettere makko noon e sunare laamu ngu foof jogui faade e nden mayde hono hoorejo leydi Mauritanie kadi Mohamed Ould Abdoul Aziz o holliri hen sunare makko no fewi o nili kadi jagorgal yaya to leydi Sénégal joddo kay yettina kam du'awuji makko faade ɓesgu leydi Sénégal foof caggal kay ustugol oɗo gawowo taw ko jibinande Sénégal najo ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jeeygu hono madame Naha Mintou Mouknas kanko woni jagorgal kalfinaɗo ko fate jeeygu woni ministre des commerce o holliri noon o yeddi ha sori ladde wonde kay e oɗo saaha wiyede kay cogguji ɓeydima e nder leydi he yimɓe hewɓe noon kolliriɗo jangdeji kewɗi kolliri en nder leydi Mauritanie cogguji kay ko wi gueɗe taw ko gueɗe ñameteɗe gueɗe ɓurɗe sohlede ko wayno maaro faring e nebam en cogguji ɗi koko ɓeydi no fewi kanko noon wul Mintou Mouknas o yeddi ɗum ha sori ladde o wi haydara ala ko ɓeydi e cogguji leydi Mauritanie o holliri fodde hande lebbi sappo e goho e nder leydi Mauritanie hay mbuɗo gotu ala ko ɓeydi e cogguji taƴanoɗi ɗi o haalani ɗon kadi o holliri laamu leydi Mauritanie ne jogui kay fedde tawa nden fedde ala ko toppiti so wona kay sowona kay toppitade ko fate cogguji ɗi ɓe jaɓata hay goto ɓeyde cogguji ɗi kadi kala nanggaɗo ene ɓeydi cogguji koko watte amande uji walla koko watte amande kiɗɗo no fewi ha joni koto leydi Mauritanie keddorɗen hono mawɗo koninkoɓe ndeɗo fedde witende G5 Sahel sen kaale tubankore mbiyen chef d'état major G5 Sahel
on noon biyeteɗo général dijje makko noon ko jibinande malinajo o waɗi jillu makko aljuma ñande aljuma alhamisa nde o waɗino jillu makko e nder wuuro Nouakchott e nder jillu ngu noon koninkoɓe ɗiɗoɓe martaba towɗo cuɓama e nder leydi Mauritanie kalfinama postoji payodindi e nder fedde G5 Sahel noon siftinde on ko leyɗele joyyi rendinɓe doole mumen e koninkoɓe mumen haɓade kay pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe tigui e nder Sahara ɗen leyɗel noon goni leydi Mauritanie leydi Mali leydi Niger leydi Burkina Faso e leydi Tchad ko ɓeɗo ɗiɗi woni suɓaɓe hono oɗo colonel Salem Val Wul Isselmou kañum noon o nomama commandant noon taw ko Fiso Ouest woni tigui banggue taw ko fedde nde to banggue kanko woni commandant Fiso Ouest banggue hirnague Fiso Ouest G5 Sahel to banggue hirnague G5 Sahel kanko woni mawɗo on poste noon joɗoto tigui ko nder leydi Mauritanie tawa kadi joɗoto koye nder diwan ngoɗo wuuro witego Beykit noon ene tawe taw waɗani kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali so colonel goɗɗo o noon ko cuɓaɗo goɗɗo o noon ko colonel Mohamed Cheikh Wul Kreyve on noon cuɓa kañum tigui kañum waɗa mawɗo koninkoɓe Mauritanie naɓe tawateɓe e nder G5 Sahel ko kanko woni commandant G5 kanko woni commandant koninkoɓe leydi Mauritanie tawateɓe e nder G5 Sahel ɗiɗo nomination ngaji ɗiɗi noon ene kolliri tigui e oɗo saaha pellital kay leydi Mauritanie jogui fate kay addude ballal mum e ndeɗo fedde witende G5 Sahel ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon e nder kalene legal bitegal Madina 3 en tawi tigui to nder wuuro Nouakchott tawa kadi waɗɗani polyclinique e nder ngal legal noon mbiyen hecci hanki noon ko debbo goto kay yalti e bedda goto e bedda noon tawateɗo tigui e nder ngal legal bitegal Madina 3 bedda mo hewani yewde otoji e yimɓe foof mbiyen debbo o yalti noon ene dogana doole mum ponno sagata gorko ne rewi caggal makko ne wiya nangemo ko juuɗum laaɓi ko ɗon tigui debbo o ne doga yimɓe foof ne puttini guite ne daara debbo o ne doga ha debbo o majji noon ko ɗon tigui sagata gorko o nde ari ha yettiɓe ko ɗon saame leydi noon ƴiƴam ne siwa e makko no feewi ko nden tigui yimɓe hewɓe gaari jiime makko omo wiya paabe kom omo wiya paabe kam ko juuɗomi laaɓi yimɓe foof ne jiime makko ne puttini guite hay goto faabakimo yimɓe foof enen jiime makko ko ɗon tigui mbiyen guila to fiftotono omo wiya paabe kam yimɓe ne jiime makko hawo hotejo ha o ɓuuɓi mbiyen noon kanko noon ko nden tigui ko gansanga police tigui waɗi no heewi arde ni heewi no wadde ndi kay arde tawa kay ko bonanno boni ko ɗon police ari noon kadi tawa kadi ne arde procureur wuuro Nouakchott ko nden tigui ɓe jetti ɓe nawi ɓandu ndu noon nawa to cuuɗi cafrirɗi mo wuuro Nouakchott mbiyen police ji ɗi ni ko ɗon tigui ɓe jeehi ɓe jiiloyi debbo o kay koye on ñalawma suka debbo o yiita noon tawa ko kanko baraɗo e suka debbo foof koɓe jibinande leydi Sénégal kanko suka debbo caggal nde o namda noon o holliri tigui kanko tigui wari gorko o noon caggal kay ko kiram o wardi gorko kiram noon ko saaha kay caggal nde o tuumi noon wonde e oɗo saaha foof gorko o noon ko joom galle makko wonde kay woni koye yidde nawlirde walla wonɗo ko ƴewde debbo goɗɗo ko ɗum saabi ɗum ko ɗam kiram saabi ha o wari gorko o holliri noon ñande o warata gorko o nde ñande hen noon o ari tigui o namdi gorko o haalisa caggal noon teskademo kanko debbo o e gorko o ɓe gurdani e hoɗande wotere gorko o noon teskima watti wayrude no feewi ardata makko ko nden tigui caggal nde o teski noon gorko o watti wayrude no feewi koyɗe mum ustima e ardata makko to ko nden tigui o namdi gorko o ari namdade haalisa gorko o noon wimo e oɗo saaha ala haalisa yaltini biye ujunere taw ko ujunere haalis o guya kiɗɗo ko nden tigui hokkimo wimo yo dangu ndeɗo ujunere ha ɗeɗo balle ma lijji tan mo haalis keddiɗo ko nden tigui kanko debbo o holliri mettere makko ko nden ujunere o yalti tigui o yeehi to jeeriyel taw ko jeeriyel tawtegel to polyclinique jeeriyel tawtegel jeeriyel polyclinique ko ɗon tigui o soodi laaɓi noon o yetti laaɓi ki ko kin laaɓi tigui o yiwi gorko o ujunere nde gorko o rokkimo ko kin tigui ko nden ujunere o soodi laaɓi woni kin laaɓi woni ki wardi gorko o mbiyen kanko jibinande kanko gorko baraɗo o noon tawama tigui nationalité makko ko Sénégal najo debbo o e hoore mum ko Sénégal najo sen ummima to leydi walla ha joni ko to leydi Mauritanie keddoɗen jehen ha to wuuro men Joyrat e nder wuuro Joyrat noon mbiyen e nder clinique goto taw clinique société sinim on clinique
noon mbiyen yananoma ñande capantati e goo lewru janvier ene weeta jamma capantati goo lewru janvier ene weeta goo lewru février hitande gonɗen nde mbiyen wuyɓeɓe noon ɓe keeli ko fallantere ɓe naati nder clinique o ɓe dondi médicament ji kewɗi ɓe nawi gueɗe kewɗe noon ha tengte médicament ji ɓurɗe hutorede saaha kay mo yimɓe keewi waɗede opération saaha mo yimɓe keewi opérede matériel mo yimɓe keewi opérede ko on matériel tigui ɓe ɓuuri nawde ɓe naati ha nder bureau médecin chef clinique o ɓe tawi toon ordinateur mum portable ɓe jaaɗi hen mbiyan noon yimɓe hewɓe noon hakkillaji mumen tuumi tigui ko ɓeɗo yimɓe taw ko fedde sukaɓe nan toon taw ko yeeyoɓe aynoje simmotoɓe simmeji bonni ko ɓen poti wadde ɗe goɗe ɗe yimɓe hewɓe noon hakki mijotoɓe ene miiji kay hollo oɗo clinique mawɗo taw kadi ko clinique mo hewani yewde jamma e ñalawma mo yimɓe keewi nadde holno wuyɓe natirta e on clinique ha ɗon ɗo gueɗe poɗɗe ni taw hay goto yiyani ɗumen e on clinique kadi ene jogui yimɓe taw ko yimɓe sécurité wiyeteɓe MSP ko kañumen jogui noon nden ko kisal on clinique ha joni sen ummima to leydi men Mauritanie pay tan koto leydi Sénégal e nder leydi Sénégal noon ma en kaale Emmanuel Macron hoorejo leydi France banɗo jillu mum balle tati e nder leydi Sénégal mbiyano kanko Emmanuel Macron ko ñande aljuma sanga 23h30 o yetti tigui ñande alkamisa sanga 23h30 ko nden tigui kanko Emmanuel Macron e joom suudu makko e sete timmuɗo ɓe jetti to bowallade diwoje ngal Léopold Sédar Senghor Macky Sall hoorejo leydi Sénégal e joom suudu muɗum e jagorɗe mum kewɗe e ambassadeur uji e diplomate maji tawateɓe e nder wuuro Dakar kamɓe foof ɓe jalti jabboyade Emmanuel Macron o jaɓɓama jaɓɓugal paydingal ñande aljuma ɗiɗi aljuma hanki o mbiyen hoorejo leydi hooreɓe leyɗele ɗiɗi woni mo leydi Sénégal e mo leydi France ɓe jodima ɓe ciifodiri ciifande kewɗe ciifande mawɗe hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi ɓe jimɓe ciifodiri noon tawa kadi ciifande ɗe siifodira tigui ko nder palais présidentiel mo leydi Sénégal caggal ɗum noon Emmanuel Macron e Macky Sall ɓe jaɓini tigui galle taw ko galle biyeteɗo galle TR woni train express régional mbiyen gonde jeɓe ummi toon noon nde caggal nde ɓe ummi toon ko ɗon ndi walla mbiyen e nder galle train express régional tawa e oɗo saaha galle o noon ene gollina fodde temedde ɗiɗi neɗɗo fodde temedde ɗiɗi neɗɗo noon galle o woni koye gollede tigui suwa gasde tawa kadi ko train express régional poɗɗo dogde kay e nder leydi Sénégal mbiyen galle o noon hollirama tigui so gasi ma o jollin kay fodde temedde jeeɗiɗo neɗɗo noon fitti tigui fodde temedde joyi neɗɗo woɓɓe ma ɓeydi hen ha yanta e ɓeɗo temedde ɗiɗo gona temedde jeeɗiɗo neɗɗo caggal nde ɓe gummi toon noon ko ɗen tigui ɓe ummite noon galle biyeteɗo TR ko nen tigui ɓe jaɓani école dowrowo walla hakkudejo walla mbiyen collège ɓe jaɓani collège tawa kadi ko collège biyeteɗo Hann Bel-Air collège Hann Bel-Air ko toon ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi sukaɓe elwaɓe e janggoɓe e ɗin école aji foof kolliri hen beelam mumen no fewi kolliri hen beelam caggal ndem noon e nde ɓe dokka micro noon goto e sukaɓe janggoɓe hen haali toon tigui Frayse ñawɗo bof noon kene holliri tan e oɗo saaha jangde tubankore sukaɓe Afrique naɓe hay nokku yahani nde ɓe ummitiɗo noon ko toon tigui ɓe paadi ɓe mbaɗi conférence kamɓe ɗiɗo mbaɗi conférence tawa conférence international ɗaɓɓugol kay ɗaɓɓude tawa ko ɗaɓɓugol faggude jaɓɓitade jangde e nder Afrique mbiyen Emmanuel Macron noon e nder conférence e holliri tigui wonde leydi France ma rendin kay fodde temedde ɗiɗi million taw ko halis euro ɗum noon ko gam yidde wallidde ɗeɗon gam yidde wallidde jangde e nder leyɗele Afrique mbiyen nden jonde noon walla on conférence waɗi tigui e nder centre goto tawa ko centre inniraɗo centre Abdou Diouf mo jam ñaajo sanga heure uji 14h mbiyen ko ɗon kadi hooreɓe ɗiɗo ɓe kuccodiri kadi e jaydiyankoɓe mbaɗi conférence de presse jamma aljuma o ko hirande fayodinde waɗa tigui e nder galle lamorgo kamɓe hooreɓe ɗiɗo ɓe mone mabɓe foof manti keddiɗo on ɓe ƴetti ɓe kaldi toon ko guuri fayodinde no fewi ñande aset hande o Macky Sall Macky Sall hoorejo leydi Sénégal e Emmanuel Macron taw kadi eɓen jaaɗi e directeur banque mondial ɓe jaabini wuuro Saint-Louis noon yaade ɓe nder ngoɗo wuuro Saint-Louis kay yidde yurnade kay yidde teskade ngoɗo wuuro e yiide kay e oɗo saaha no maayo ngo woni ñamirde wuuro Saint-Louis ngo mbiyen ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi e nder ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi mbiyen ɗen pende caggal nde ɓe jaɓɓato noon hono hoorejo hono maire mo wuuro Saint-Louis holliri tigui walla hollirama tigui wonde kay banque mondial e directeur banque mondial ɓe kolliri tigui wonde fodde 30 million taw ko halis euro ma yaltina kay wawde heɓɓitade ngon wuuro Emmanuel Macron hoorejo leydi France kañum hooliri mum holliri tigui fodde 15 million taw ko halis euro ma yaltina kay fabade ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe ma fodde kadi 25 million yaltini taw kadi ko ɗum yidde fabade walla yidde heɓɓitade oɗo pont taw ko pont biteɗo pont Faidherbe
fo noon tawateɗo e nder ngoɗo wuuro wiyetego Saint Louis mbiyen kanko Emmanuel Macron hoorejo leydi France e Brigitte joom suudu makko ɓe jaɓi ko ñalawma hande walla kikiɗe hande ɓe ummi tigui e nder ngoɗo wuuro Saint Louis ɓe ummi e leydi Sénégal ha laaɓi ɓe jaɓani Élysée hande ñalawma hande o maɓe mbaltoy tigui e nder Paris lamorgol wala fendo ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal mbiyen Sénégal naɓe jeetata nangganoɓe kay e nder maaje leydi Mauritanie ene gawa tawa suuɗayru caggal nde ɓe nanggano noon mbiyen koɓe goppitama kamɓe foof aljuma hanki o ɓe goppitama kamɓe foof e oɗo saaha eɓe tawe galleji mabɓe ko aset ɓennuɗo ɗo o noon wanno yontere aset ɓennuɗo ko aset ɓennuɗo ɗo noon ɓe nanggano kamɓe foof noon e saaha kay moɓe tawano eɓe gawa e laaji maaje Mauritanie e sanga moɓe gawa nanggete noon yiɓaɗi tigui pooɗe durne hakkude mabɓe caggal kayri e wiide koninkoɓe halfinaɓe nden ka maaje Mauritanie nde mbaɗiɓe ko wiyete sommation fellude kay yoɓe darto ko nden tigui e on pooɗe durne ko hen tigui kural yani e goto e mabɓe basnoɗo fittande mum on basnoɗo pittande mum noon ene wiye Fallou Sall o wirnoya tigui koto leydi Sénégal e nder ngoɗo wuuro wiyetego Touba ko alkamisa ɓennuɗo ko toon tigui o wirnoyo kamɓe ɓeɗo jeetata noon nangganoɓe kamɓe foof ɓe goppitama e sanga noon gon wargo e nder ngoɗo wuuro wiyetego Saint Louis tawa kadi koye nder nokku biteɗo Guet Ndar mbiyen butkaji hewɓe taw ko butkaji Mauritanie naɓe bonnanoma toon kelanoma toon ɗum noon ko yimɓeɓe hollirde e mettere mumen kay eko Mauritanie naɓe koninkoɓe Mauritanie naɓe mbari kay goto e jibinande wuuro ngo hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal noon eɗen mbiya tan ko hakkude tondu e hinere ala ko heƴata ɗon so wona jaam eɗen ñaago Allah tan nde jaam juumoto hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal allahumma amina ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen mbiyen galle taniraɓe galle taltalɓe walla mbiyen le Oumariens ɓe mbaɗino tigui ziyara juɓɓinino tigui ñalli mabɓe ziyara e nder leydi Sénégal mbiyen e nder ñalli hen walla e gasirde ñalli ziyara hen waɗama tigui kawguel alqouranil karim kawguel noon ɓuura wawde janggude e ɓuura welde ko janggata kay ɓuura sellude ko janggata alqouranil karim leyɗele kewɗe noon notinoma e guel kawguel ko wayno leydi Mauritanie leydi Mali e leydi Gambie foof notinoma tawti leydi Sénégal mbiyen kawguel guel noon heeɓi kawguel guel walla heeɓi polgu tigui ko oɗo tawa kadi ko oɗo biyeteɗo oɗo heeɓi kawguel guel noon ko oɗo biyeteɗo Moustapha Ndawo noon ko ɓi imam Aliou Badara Ndawo on paami tigui Aliou Badara Ndawo e oɗo saaha cokkaɗo tawateɗo cuuɗi dumbirde e wuuro Dakar Aliou Ndawo noon tuuma tigui ko gueɗe terrorisme e oɗo saaha omo ɓiili e juuɗe laamu caggal noon nde oɗo biyeteɗo Moustapha Ndawo ɓe yi ko heeɓi guel kawguel o jaɓɓama jaɓɓugal payidingal e nder wuuro makko noon tawa kadi wuuro ngo e nder wuuro ngo noon en tawi tigui e nder falde Kaolaga o holliri hen beelama makko no fewi kanko Moustapha Ndawo kono kadi o holliri hen sunare makko saabu kay omo yinno oɗo ñalawma tawa bam makko ne tawtora siftinde bandiraɓe noon e oɗo saaha bam makko ne tawe tigui e nder cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal sen ummima leydi Sénégal woɗɗani Mali koto leydi Mali paaɗen hono no mbiruɗen e kabaruji men ko hulɓini ko yurmini waɗi tigui ñande alarba ɓennude ɗo o e nder avion goto taw ko avion Air Ethiopie mo hinde EHT 900 Ethiopian Airlines on avion noon o ummino tigui koto Addis Abeba o ummino ko Addis Abeba omo yaɓani Bamako ko suka gorko goto tawa kadi ko suka tokoso kewɗo haalis biyeteɗo homme d'affaires umminoɗo e Dubai noon tawa kadi ko janoɗo somoyade caggal nde o ummiti to Dubai noon ko nden tigui o refti Addis Abeba noon caggal nde o ummiti toon omo yiiɗi tigui yaɓande Bamako kanko noon omo wiyetno Modibo Diawara koye nder avion tagui tawa e nder avion o jolno tawa kadi omo jolduno e mennoɗo wonde hoorejo leydi Mali biyeteɗo wonnoɗo medde hoorejo leydi Mali biyeteɗo Alpha Oumar Konaré omo jolduno kadi e debbo goɗɗo tawa ko député biyeteɗo député biyeteɗo Haydara Aissata Cissé lollirɗo château e neɗɗo goɗɗo kadi tawa ko oɗo saaha ko jagorgal e nder leydi Sénégal ɓen noon ummino tigui koye sommet tawa ko sommet Union africaine bannoɗo toon mbiyen koye nden sanga tigui nde o joole kan lana ko ɗon tigui o heeɓi ko wiyete crise cardiaque ko ɗum tigui heftimo e nder kan lana ko ɗon tigui o wasi fitanu makko e nder lana he docteur goto noon tawa kadi ko passager gonnoɗo e nder lana he o kañum tigui ari kay wiccitimo tawi kay e oɗo saaha ko mayɗo mbiyen kanko biyeteɗo Modibo Diawara noon o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi 1965 ko nden tigui o jibina e nokku biyeteɗo Bako Jukuroni toon tigui woni wuuro mabɓe e nder mbiyen noon e nder lana ka noon nde sahande lana ka juuri e
bo walla laade diwoje ngal Modibo Keita ko don tigi bandu makko jetta nawa tigi e nder cuudi cafridi e nder cuudi cafridi non hôpital bitel hôpital Gabriel Touré bele kay be mbada losngoji e be ganda kay holko saabi mayde odo suka ha joni koye gele baadi non en taska tigi e gele baadi ni en taska tigi hewde mum e nder bo wallade diwoje ngal Bamako sabu e nder lewru décembre mayirde hitande ko debbo goto tawa kadi ko bietenoɗo madame Cissé Mariam Cissé jibinoɗo e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e joyyi capanɗe jeegom e ɗiɗi tawa kadi ko franco malinajo franco malien noon woni tigui tawa ko malinajo tawa mo jogui nationalité française o ummino noon koye nder ɓuuro Paris omo arno tigui yidde wadde fetoji makko Noël tawa kadi o yinno feddude koye jinnaɓe makko e kureji makko e nder Mali ha tengti e ngoɗo wuuro wiyetego Missira mbiyen kanko noon nde o jolno koye Air France International nde lanaka yetti tigui e bo wallade diwoje ngal Modibo Keita ko ɗen tigui passager ji ɗi jolnoɓe lanaka gone jipporade goto goto enen jipporo goto goto omo jooɗi e siège makko yimɓe ne jalamo ne cikka ko ɗaniɗo ko ɗon tigui yimɓeɓe jippi ha laaɓi o tes woni rewɓe gollotoɓe e lanaka ko nden tigui ɓen ngabbi yidde findindemo kay andindemo wonde o yettima ko ɗon tigui ɓe tawi kanko e hoore makko o wondano e fittadu to jooɗi ɗo ko basɗo fittadu makko ha joni koto leydi Mali keddoɗen mbiyen noon so tawi kay yoga e yimɓe taw ko yimɓe laamu e nder leyɗele Afrique so tawi mone mabɓe foof mo sellani hay sinno jomum noon walde koye mabɓo so fini subaka heewi dawande ko Europe walla leyɗele arabeɓe so tawi ɓenne goodi ene waɗi tigui e wanno tigui taw ko yimɓe gollotoɓe laamu joguiɓe kaake tigui ɓe jaɓatano yaade safroyade caggal leydi ko ɗum noon woni noon ko teska tigui e oɗo biyeteɗo Modibo Keita ko mennoɗo wonde e hoorejo jagorde tawa kadi ko e laamu Ibrahima Boubacar Keita e saaha mo wonno hoorejo jagorde noon en teska kala ko muusimo walla kala ko teski ɓandu makko welani o heewi tigui yaade koye cuuɗi cafridi tawtedi e nder wuuro Bamako ko ɗon tigui o heewi yaade o yiye docteur ɓe ɓe kolkiso kay rafi mo wondi soɓe jiiti rafi makko kadi o heewani yaade e caggal leydi ko ɗon o heewi safrade en teska kadi hay opération o meeɗi wadde e nder hôpital goto tawtede e nder wuuro Bamako mbiyen e sangam o felliti wadde ɗon opération yimɓe hewɓe ɓattiɓe mo kollirino tigui wonde ko wondi ko kangaɗo walla taw o yiiɗi ko warde hoore makko o yiiɗi ko wartade o holliri noon kanko ko malinajo ko malinajo ko kadi jibinande malinajo no malinaɓe foof ni no malinaɓe cafrotto e cuuɗi ti kanko hoore makko noon o foti safrorade ɗon koye gan sanga tigui o waɗi opération makko e nder on hôpital omo teska noon e kala saaha so o yiiɗino kadi arde e ɗiɗo hôpital uji o heewi ko arde jamma gam kay anje dérange ude yimɓe mbiyen noon walla am yimɓe hewɓe kuttindemo guite ko ɗum saabi noon o heewi arde elle makko yidde suturu o heewi arde ko jamma mbiyen o oppirinomo gotol e nder on hôpital goto tawatede e nder ngoɗo wuuro Bamako caggal noon nde o oppiri noon taw oppirimuɓe fof oppiriɓemuɓe fof ko docteur eɓe leydi Mali mbiyen caggal opération noon rewi tigui e lawol ha oppiri ha o heeɓi jaam ko nden tigui o noddi ɓen docteur eɓe oppirinoɓemo o yetti ɗum o manti ɗumen kadi o holli ɗum e weltare makko o haalani ɗon kadi o soodi kaɓirɗe kewɗe walla matériel kewɗo o wallir tigui on hôpital ɗum fof noon ko hollirde yimɓe tan wonde yo jogo hoolare e docteur eɓe mumen mbasa kadi welsinade docteur eɓe mbasa welsinade dispensaire uji hôpital uji mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen mbiyen ñande nogas e jeenayyi ha ñande capantati lewru siilo hitande gonɗen nde mbiyen yimɓe taw ko yimɓe halfinaɓe cellal ɓalli aade e yimɓe hujjikintoɓe safroɓe ɓe jooɗino ɓe mbaɗino jonde mabɓe noon tawa kadi ɓe jooɗino jonde nde koye nder galle Pinal inniraɗo Amadou Hampate Ba woni palais de culture Amadou Hampate Ba e nder leydi Bamako mbiyen balle tati ɗe noon nden balle tati noon ko hujjikintoɓe e safroɓe joddinoma ene kaala saqqaji mumen e goƴaji mumen mbiyen teddirno ñalɗi noon ko hoorejo jagorɗe leydi Mali biyeteɗo Soumaïla Boubacar Maïga mbiyen e nder jonde he noon caggal nde ɓe kaali hujjaji mabɓe ɓe kaali caɗele mabɓe e oɗo saaha ko nden tigui hoorejo jagorɗo hono Soumaïla Boubacar Maïga holliri tigui ma yaltino milliard uji joyyi haalis CFA gam yidde wallidde kay cafrirɗi leydi Mali sen ummima to leydi Mali ko ɗon payten to leydi Nigéria e nder leydi Nigéria noon mbiyen ko e nder leydi Nigéria noon koko pular heewide ni kolla ngel ƴakki awdi walla mbiyen so cafrowo watti ɗeɗɗo wonti ɗeɗɗowo safro selloɓe kewata mbiyen ko mawɗo goto taw ko mawɗo fedde halfidanoɓe ko fate haɓade muñari woni tigui mawɗo juge anti corruption kanko noon ko kanko tigui tuuma tawa kay omo tuuma muñari kewdi
omo wiye Dalandi Oumar non ko kanko suɓano yo won mawɗo juge tawa kadi ko halfinaɓe ko fati e mbuñaari haɓade mbuñaari e nder leydi he kanko noon o tawrama o nanguirama mbuñaari kewni no fewi mbuñaari sakkitiɗi noon ko sagata gorko goto nangganoɗo kay tumaɗo mbuñaari eɓe goni e leçoŋoji fadi e mum ko on tigui o namdino yo rokkumo million ngaji sappo naira noon ene ƴimme ha 22 300 taw ko halis euro mbiyen caggal ɗum noon ko adi ɗum kadi taw o nangganoma omo namdi on e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi tawa kadi on rokkinemo 1,8 million naira ɗum foof noon koye yidde mbuñaari kay yidde heɓde dossier ji muɗum caggal tumano mbuñaari mbiyan noon ko ngol watti noon laabi kewɗi komo tuume tigui e mbuñaari pondini e nder leydi Nigéria sen ummima Nigéria ko toon tigui payten to leydi Soudan noon ko mawɗo goto e lamdaji taw ko landa ɓuurka mawde lamdaji lundiɓe ko kañum tigui nanggano e ñalawma aljuma hanki o nangga noon ko caggal teskede mo kay omo jeeyano tigui e yimɓe wannoɓe seppoji noon taw ko Soudan naɓe mbanno fallurde mettere mumen kay e ustugol e ɓeydugol hollirde mettere mumen kay e ɓeydugol coggu mburu e nder leydi Soudan sen ummima to leydi Soudan ko toon tigui payten to leydi Zambie noon hono no mbiɗon ɗen e gardini kabaruji men ko sukaɓe ɗiɗo funeɓe jibinanoɓe ɓe jibinano noon guila e lewru août hitande mayde nde guila août 2017 mbiyen guila nden fodde joni lebbi jeegom ko funeɓe ɗiɗo jibinano ɓen goto ne wiye Bupe keddiɗo o ne wiye Mapolo mbiyen kamɓe noon caggal nde ɓe jibino kamɓe ɗiɗo foof ɓe gaari keɓe kolodiri ɓe gaari ko mone mabɓe foof ne jogui terɗe mum ha timmi kono deedi ɗi ko reedu wotude koɓe kolodiri ɓe caggal noon nde docteur eɓe kolkisiɓe kay tawi kay mone mabɓe foof ene jogui tektiki mum ha timmi ene jogui heeñere mum ha timmi ko nden tigui ɓe ƴetti pellital noon gam wawde oppirde ɓe tawa kadi ko e nder leydi Zambie mbiyen noon ɓe mbaɗi opération waɗama kamɓe sukaɓe ɗiɗi ɓe noon mbiyen ɓe jibinano ko guila ñande août 2017 mbiyen ɓe jibinano noon ko nokku biyeteɗo Kambabouwa e nder région Luapula noon e tawi tigui to rewo leydi Zambie mbiyen opération noon ɓe opérama noon ñande aljuma ɓennuɗo o kadi ko nder hôpital biteɗo Women and No Brown noon ko hôpital tawateɗo e Lusaka lamorgo leydi ndi mbiyen ko équipe docteur eɓe tawa ko 3 docteur oppiroɓe ko kamɓe tigui ndendini peeje mabɓe ɓe naati opération noon fuɗɗi ko guila subaka hoɓɓe ko waktuji jeeɗiɗi opération waɗi waktuji jeeɗiɗi noon ɓe puɗɗi ko subaka ha 16h58 ɓe gone opération caggal ɗum noon opération o rewi lawol ɓe mbawi kay sendude ɓeɗo sukaɓe ɗiɗi foof ɓe ceeri tawa kadi eɓe celli eɓe jaam e oɗo saaha mo kaleten kamɓe sukaɓe ɗiɗi ɓe foof eɓe dawe cuuɗi cafrirɗe Zambie eɓe gone safrede kay opération o ha sella koto RD Congo paaden woni République démocratique du Congo 3 neɗɗo taw ko rebelle jeeyaɓe pelle wat boniyankoɓe e nder leydi RD Congo kamɓe noon ɓe inniti to ndeɗo fedde witeno Yakutumba noon dognoɓe e oɗo saaha ene moltoyi kay to leydi Burundi mbiyen koninkoɓe leydi Burundi kaɓɓiɓe ha ɓiici gartiriɓe kay ha juuɗe koninkoɓe leydi RD Congo dokkitiɓe e nder ɓen 34 koni ɓeɗo wat boniyankoɓe ne tawe hen capitaine goto e lieutenant goto taw kadi ko wonnoɓe armée congolaise oɗo saaha foof noon en teska e nder RD Congo e république démocratique du Congo e leydi witendi Burundi ene mbaddi junggo e fandu kay haɓade pelle ceɓɓitiɗe e pelle joguitiɗe taweteɗe e nder leyɗele mabɓe ɗe ɗiɗi koto leydi Togo paaɗen mbiyen ɗi lebbi foof e nder leydi Togo ko seppoji musɗi goni toon eɓe joguino caɗele dawrugol woni crise politique mbiyen jagorde ɗiɗi noon taw ko jagorgal leydi Ghana kalfinaɗo tigui nden kay e kisal leydi Ghana e jagorgal leydi Guinée taw ko ministre d'état kamɓe ɗiɗo nelnono toon mbeɗa yaade kay koyɗe jaam hono oɗo biyeteɗo Albert Kane Dapan kanko noon ko jagorgal leydi Ghana kalfinaɗo ndenka e jagorgal leydi Guinée o ene wiye Tibou Camara mbiyen ko kamɓe noon ko kamɓe ɗiɗo nelno e nder leydi Togo yaade koyɗe jaam ɓe keeɓi noon joddade e pelle ɓe pelliti ɓe keeɓi joddade noon e landaji lundiɗi ɓe joddima kadi e hoorejo leydi ndi ɓe pamodiri kay ñande 15 lewru février ndu gonɗen ndu ma kaldigal waɗa hakkude mabɓe woni ko wiyete dialogue kaldigal noon beele kay jaam e kisal ɓe jaltina leydi ndi e ko wiyete crise dawrugol woni crise politique koto leydi Cameroun cakkitorɗen to leydi Cameroun kalen e oɗo biteɗo Anna Branca noon ko
ko debbo espagnol najo ko morojo woni coiffeuse kanko noon omo jogdino relation walla mbiyen omo jokkidirno e Samuel Eto'o fils Samuel Eto'o fils petto fugo boyngel ngana taw kadi ko jibinande e leydi Cameroun fettannode équipe leydi Barça équipe mo Barça noon ko hen tigo fettanno fugo koyngel oɗo debbo noon biteɗo Anna Baranka noon o meedi kanko biteɗo Anna Barakana holliri noon wonde kanko e oɗo biteɗo Samuel Eto'o fils eɓe jogdino relation omo caggalde ɓe jogdino relation ko nden tigui debbo o ƴettuno reedu o jibini ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo ne yara e oɗo saaha duuɓi 14 gila o sowi noon ha ɓiɗɗo o jibina ha to yarata ɗo Samuel Eto'o koko salino ndu reedu e oɗo saaha noon caggal nde kanko debbo o holliri tigui e kala saaha gila ɓiɗɗo o watti hakkille saaha foof ene namdo nene mum wol gonɗo bammum omo namdo nene makko to bammakko woni yo haalanmo bammakko kanko noon o noddi Samuel Eto'o nde waɗata feere kay wawa reconnaissde ɓiɗɗo o Samuel Eto'o koko salino ha soori ladde o holliri noon so tawi Samuel Eto'o jaɓani ɗum ko noddo ɗum yeeso justice woni yeeso ñawoɓe ko nden tigui Samuel Eto'o fils haalani kujjikintoɗo mum woni avocat mum avocat makko o holliri ɗum noon cher gasata so wona o waɗiya ko wiyete test ADN ko nden tigui Samuel Eto'o felliti waɗoyde test ADN noon holliri tigui wonde Samuel Eto'o ko kañum tigui jibini ɓiɗɗo o noon yara e duuɓi 14 ene wiye anni kan oɗo ñalawma hande noon Samuel Eto'o holliri tigui wonde jaaɓi oɗo ɓiɗɗo ko kañum jibini ɗum o jaaɓi ɓiɗɗo ko ɓiyi ko kanko jibini ɗum o holliri kadi kanko e joom suudu makko foof maɓe jaɓɓo oɗo ɓiɗɗo ɓe gurda mum gurdam moƴƴam kabaruji men ko ɗum ɗo tongal ne kabaruji men e ɗemgal Pulaar konngol men wasiya noon ko erade bandiraɓe nde toppito sukaɓe men janggoɓe Qur'ana sukaɓe ɓe mbasa welsindede mbasa woppede e beddaji ene jaaha tampa e beddaji ɓe hen ene jaaha ngala paare ɓe hen lotaki ɓe hen ñamani nde ɓe toppitere no sukaɓe janggoɓe école toppitirte ni mbaɗen école aji taw eɗen jangguini hen sukaɓe men daroɗen lang toppirɗen sukaɓe no jangguiri mballen sernaɓe e jangguinde sukaɓe ɓe mbasa yoloyade sen darima en cirguinima en mbaɗi école aji so Qur'ana yo janggoto ɗum so Qur'ana o janggate ma laamuji ɗi koye mumen ma gar balliten musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji men e ɗemgal Pulaar. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.